jarama de awa fi be andaw me de ngandi ko non makete elage alseni fi be andaw ko be woni alseni barmi wete alaji alseni alaji on après ari ko bantingel dalabam jibina comme orphelin de peur mi mi dalaba en 63 ari ko mi 16 ans mi dalaba mi yatti da bere en 63 fin 63 j'avais 16 ans et j'ai marché à pied mi ko tepe mi sep il a dalaba ha faralo ari ko mi dubi sa poje ko non ha la mari objectif go mi sep il a dalaba lantinga ka mo village a saralo mi tay ko to anton yu magoto wonna wali sto teu tonki yo mi yilto dalaba mi am janga qur'an mi suudimo mi jokki ñulaaɓe nayɓe mi eynani ɓe ɓe yoɓina kono mi fuɗɗori manako donc mi fuɗɗiɗo a zéro har balla goto ala komi fuɗɗorde zéro a milliard nam min nani hara e hande jama Fouta e haali pular yiitidi ɓe joɗɗini on comme président par intérim de la coordination nationale de fulɓe e haali pular de Guinée mais seediti ke wonde fottama ɗo duwondirama batte mum haray ko honɗum marɗon ko ma kon e fiɗum sina miɗo welti miɗo weltaniɓe miɗo toni Allah yo newnana mi wawa jikke ko ɓe waɗi hoore am ko mi wawa asimude ala mi décevade hay e goto huɗum tumi faala mi faalaka probléme go ko bontata ɗum ɗon ɓaɓe waɗi confiance en haray ɗon tañini ko jikke tedduɗe no metti naɓude ka yon tañi mettana eɗon andi goɗɗo fof ko woni célébre o ko ha o laamo so halfinama responsabilité hande kadi ellaji buyiyoto mais tori ke noon Allah ellaji yiyeteɗi ɗin tawa nagaseɗi bonnande Fouta Diallo e nder ko fokkita kon woɓɓe wino men wonde wajoni harana onon ara ko woɓɓe goho hay communiqué menen men nanno kaɓe wi ko woɓɓe goho waɗa président intérimaire ko no ɗum woniri ɓa ko en français woti guinneɗo no c'est mon premier nouvelle pour le moment je crois pas si en noto été désigné donc haray hawre waɗa Fouta no fotti hawtiti halfini on haray diwe ɗen fo no nani ɗum préfecture ji ɗin fo no jaaɓi ɗum ɗon andi fo ɗon andi ɓe enna yesso holla itta kumpa wela ɗo heeɓi yesso anda toon tawi fulɓe tawi no fottama si fottaka miɗo tañmi noon fo no fotti ɓaako diwe ɗen foppa hande ƴettuno yewtere eyyi kamɓe wonnoɓe ka coordination toon ɓe ƴettuno yewtere ɓe felsitimmi ɓe yinni ɓe fo ko ɓe innanima suteni gollam accanke baɓe ɓeɓe anda ɓeru hasaba diweɗen ko diweɗen ko de jeeɓi fewɓe mais ɗon andi ha joni ko wona utilisé de ko timbo e timbe laaɓe ɓe inna hakkude maaje kono andi dalaba wano dalaba ko timbo compta ɗum ɗon donc ça fait dire hakkude maaje ala martude hande kadi waɗe diweɗo tati woni Fouta Diallo jareɗen haray ala jeng e nder ko ko naɓo ton ɗum ɗo ko honɗum marɗon ko toro ɗum fulɓe lagine e jama haali pular min anditina e haali pular ko tawɓe wona fulɓe kono ko pulal woni koɓe yewtata haray ko honɗum tori ɗon ɓe fiiyo ko ko jonna ɗon ɗo yo wawi jogade no yara no faalirta ɗon yo yawno komi toroto fof ko fof yo junidir juuɗe hanke ko hay ko ala Ousmane hande ko min jam ko goɗɗo goo kadi ko minen tan fof koye jonnidir juuɗe ko ɗum seeɓen doole yan jonndade juuɗe en heɓata doole ay komi tori fof koyo suteni ɗum ɗo min wallinira mo kala waɗa ko wawi kon mo kala waɗi ko wawi kon inchallah on yara yesso aray sengo menen média ji ɗin ko honno maɗon ko lando ɗon journaliste ɓe ɓen journaliste ɓe ɓen koyoɓe gueruɓe yewta ko gasa moƴƴinde par ce que woɓɓe go waɗi commentaire goho hara ɓe heɓari sourson ara e moƴƴade komi yettoɓe kala toon e média faalaɗo hendade ko laaɓi no wodi buy kaɓe adoro so ɓe heɓa ko laaɓi pos si woɓɓe goo inni hiɗe ɓe désigna yoɓe yawɓe lanndo kadi mawɓe Fouta Diallo ɓen ɓe lanndo kadi sage ɓe wonɓe Conakry ɗo ɓen ko hombo joɗɗina
wangan dia god god phone wa portal ni nam jabal mi jabal no wawi hande ko hebal sampura ngai no sallallahu alaihi wasallam hebal sampura yibbe donc comme si fop mobike inen ko na son ko yimbe jalo alors ko yimbe jalo woni contre en dare dun no si tawi 70% ou 80% yoni accord 2% journal accord mo ay donc ande ko majorité en toutes les façons dans la démocratie pour majorité yetta dolde aray ener la matière mo on yon sati nabdu gol et coordination du groupe et la mungunga d'abord donc question mo ko wonno be tombe comme yato be foko be mobo men wala nokungo wana mi président coordination ar gol otowal nami ardo dabugo sak maro ko kambe wonno be ka coordination and be coordination ko kambe gollata wana mi gollata de yaali retraite taw mebi dubi buy kono ha jomi do selli mi do gollude nebi o ko kambe wonno be tomme ko kambe wata gollude ko mi yeto be fuko be artu mi wona contre personne donc ditatika dala tongui ko be fop be artu yahube be yobe artu be haali ben lu weltanibe be yahube ben ta be map mi haali ton dabugo saako maro mi haato dabugo wati mi haato dabugo hajju ala no kilam ko mi jogo ko mi haali to haa yona ko mi yetti dum do fo ko darugo no mi hawri de communauté men on harabe sertal ko dum tum yetti ko hunde wotere tum woni gasata ko joodagol inna cotisation yimɓe ɓe ko watta ko o ñaamete ɗum sans comptabilité min komi julaajo komi opérateur économique kammi wonata o comptabilité waɗete ko heɓe toon andete konno naati konno yaltiri wonɓe pré gollugol e hoore ɗum ɗon dalde transparence haɗa ko ɓe welcome haɗa ko ɗum woni nder ton komi ɗimmoɓe an ɓe wanno kon ko ɗum ɗon mi jokkoto e muɗum mi wawata celde feƴƴuɓe ɓen ko waɗi kon mi waɗa goɗɗum ngo ɗon andi goɗɗo lagre Fouta Diallo tuma ta wadde goɗɗum sans hotto guine sans basse guine sans guine forestier donc de ce temps là mais avec ɓeɗo foof yo men huwondir mais dans la dignité dans la responsabilité voilà ɓeɗo andi o tigi wa tawa de pays ɗin fo ha joni ma chef nom d'affaire ara tous go tuma go ambe jokki ha joni kono ɓamɓe jogi kippan mie mabɓene laɓude ko warta womi ande on jarama mi weltanike on joni haya ko ɗum darton yo tande juuɗe an ɗen fi wonnoɓe ka coordination ɓen fof